bandam rew Allah maleɗa jamiroje Allah golla kadi Allah cela ɗala fittando pitta iblis guitta certa e tikkere kala neɗɗo sikkude bonnande takkude hormaɓe hoynude sirluji saktude ɗal ñoore dogɗum fenade selɗum fefidade yewtere ina ñama moƴƴere ɗal ɗacca wujjude ñiiɓa e sujjude farillaji tottude sunnaji sakkude enɗemeji jokkude pele koyɗe yettaɓe ko joguiɗa ene hokkuɓe hay dole walluɓe ñandeɓe dewre gollude ina ɓeyda guidgol e baraji moƴƴere o wi rew Allah laɓɓin nder ma boowal dewe Allah moƴƴin kala neɗɗo teddin gondi ko moƴƴin jortade moƴƴere o wi teddinde anduɓe hormade teddude yurmade ronkuɓe ina adda moƴƴere wayto towi hooram no woƴƴi kamɓe ndelore fatere golloyde moƴƴere mi ñaguima joomam yo Allah wallam hen foola ɓerdam iblis gagnam allahu joomam lawƴanam ɓerdam nder mum e boowal hande laaɓa ceertere hande ranno taltal ande ñemba ɓirɗam ɗo gañgu e takkire heddaki fattel hande wuura guidgol e yurmade kala taw ɗum e nder duuɗal tan bindumi ɗum firti ko gandimi